assalamu alaikum hande min do stade mondium pour de phase départementale mo xali stade phase départementale opéra les vendeuses hande mbada introduire les vendeuses pour be kala holon cité holno be jido phase départementale holon situation ba raconter phase départementale kadi hol cadel be ba rencontrer à chaque fois phase départementale pour so be nar stade tab ko ke occasion na tout tranquille wala be ba raconter des difficultés jon jon jahante ma pour be interroger assalamu alaikum wa alaikum salam inde ma yettore ma min ko Khadijatu Dieye holno jiɗɗa organisation navetano machallah welide kam waɗi fayda kono kam minen caɗele amen ko tajde ticket min tajak 4 ɗum ɗo 400 joni noon 400 o minen min ngabbata dow ko min jeeyata ko heewani ko caɗele dal min gondi ɗo sino ko sago amen noon foof usse waɗa 300 mais min mbawa yeyde normal minen ko hen min jeeya ko liggey addi min ɗo kadi ko hen min ɗamini sukaɓe kadi ko hen ɗamini caɗele ɗe ɗon dal min dañi goɗɗum min dañani ɗo kon ça veut dire so naata stade ɓe gopparama naton gratuitement il faut ko joɓano no puɗɗo ɗon nadde min jaɓat ay min ko siwoji ɗiɗi joguimi ɗo mi yoɓat 400 min fuɗɗa nadde somi ala 400 hanki tan wattini hen mi tawan ɗon gardien o nanmi ha ɗo taƴow tikke o ari ha ɗo o wi kam yomi addu 400 mi fuɗɗay nadde yeyede aɗan ɗum ne muusi ko pertoɗa timmani 3000 gara joɓa 400 te ko dañata hen ko heewani ko yidde komin dañi tan kamɓene yoɓe jaggu hen min ballodira wona eyyi ko ɗum dal woni caɗele amen assalamu aleykum aleykum salam inde ma yettore ma Kanda Sane mbiyete holno jiɗɗa phase navetano nan ɗo tan minen dal ko yere kora maɗa ala e feere tan gara passa kassama gara naata mbiyeɗa a ngabboyta yeyata te minen kam soko Allah ko ɗo min dal min gara min jee ko meeɗa waddam so waɗi kam hikka mi hawnide kon ça veut dire c'est la première fois amin mbiyama yo job c'est la première ala amin jaɓatno kun pour ngabbude hay amin jee hay ko c'est la première fois min kaɗay ɗum c'est la première fois te passa no ɓeydiri ni no muusi amen minen kam en yeyoɓ tan ndiyam tan min gadda ɗo ɓe ay beña gaddata ɗum ɗo ala bénéfice maro anji jooɗat tan tawto mbeɗa arta ɗo ene jee kono passa kassa gara ko jeera ala hande walla janggo mette gara haade kaɗa ɗon ka yeeyde dow ɗum no muusi kassa ko suwo goto walla ko suwo jiɗi walla ko suwo foof min ɓay termus goto gaddu ɗum jeeyami ɗo yer ndiyam no hande jarani bo maɗen gilna min gara hay goto min yeeyano hande marso welani hande no waɗi pour ko wallude amen dal saabu minen min tampi gila ɗum ɗa ham newetano fuɗɗi wona hay départemental gila newetano fuɗɗi am ko ni tan way a arat ɗo en kanma ɗo ngabbu jeeya mbiyeɗa ya jippo tourneya moylon ne muusi ha maayi ne muusi yam balla amen hen ɓe gusta pasuji ɗi goppa amen min jeeya sen garani enen feeñat hen saabu ko yeyoɓe jogui stade o no so yeyoɓe garani hay goto jouara ɗo saabu ko ma ɗomɗe ne yare ma jomum jooɗo ko wuule ne jara somin garani hay goto yeera yoɓe gusta pasuji mballa yimɓe wonno caɗele assalamu aleykum waaleykum assalam inde ma yettore ma min mbiyetemi ko Oumar Dia jeeyowo kerem ɗo e Jum holno jiɗɗa phase navetano phase départemental o vraiment alhamdulillah rabbil alamin Allah min jetti Allah kadi min jetti ODCAV nde mbaɗɗe organisé ɗo e Jum alhamdulillah rabbil alamin Allah amin ɗo kocido hen goto foof arjigue muɗum vraiment jeyguni muusi ni ne muusi hikka no mbaɗirni organisé affaire o ne muusi e si yettere Allah no fewi ko neɗɗo o foti ko ñaan fof nen ñaama ɗum caɗele seeɗe hakkude men ko dow tribunal komin ngabbata koye tribunal ene addana men caɗele no fewi wona hay seeɗe won sahaji min mbiye ngabbe e won sahaji kadi min mbiya oto ngabbe kadi jeygu ɓuuri wonde les 80% koye tribunal min mbawata yeyde wonɓe ganduɗa mbawa tellade so tellima tan place mumen pertat jiiɗi ko tawede totte e si ne waɗi compliqué no fewi e oɗon banggue e siko heddi ko vraiment sodoɓe aɓen cooda nen yare nen mucce kerem caafo nen ƴakke vraiment kala jeewo ɗo alhamdulillah min yiten horum min noon sinno ko sago amen hitande pop yo phase départemental juuɗo e Jum vraiment kadi min jawani amin jetti Allah kadi amin jetti mon onon waɗoɓe amen interview amin kaala hen oɗon jaltina ayaw amen partout e vraiment ko machallah vraiment min jetti Allah kadi min jetti kadi Aboubacry Ndiaye gadduɗo o départemental o hay ɗum weeɓani ko poɗodiral wonno alhamdulillah rabbil alamin o waɗi fait tout o addi ɗo mo Jum
minen jumnaɓe min mbawi tan yettole min jettamo caggal Allah e nelaɗo e jinnaɓe Aboubacry Ndiaye min jettambo eyyi kala komin dañi ko saabu Allah e saabu makko eyyi vraiment ko ɗon ha ɗon amin jaare ha ɗon kadi yo Allah kadi timmin ɗum kadi nawa ɗum kadi toɓe jiɗɗo ko heddi ko noon nawetani jumo kam kadi ko noon foof ko noon tan amin jetti Allah min jettaɓe ɗon. Assalamu aleykum. Maaleykum salam. Inde ma yettode ma. Mbiten ko Falli. Hono jiiɗa phase nawetano? Nawetano minen de ɓeɗi amen musée nawetano ko paaso 400 a yeeyata a watta garta kadi paasa no musée amen ha ɗon wawi haadde so ɓe jaɓini amen hay sinno ko 200 ɓe mbaɗana amen walla 300 min jiito hen koye amen kamɓe kadi ɓe mbawa hen yiitade koye mabɓe. C'est la première fois ɓe namnon passe walla à chaque année koni wayanno? Minen ñande foof gila département o fuɗɗi faade ñallagal hande mbiyatmami gila balo o fuɗɗi faade ñallagal hande komin paasoɓe. Holko ñagoto ɗon ɓe? Min ñagoto yoɓe gustana men paaso ha walla hande somin paasi somin garti ɓe dokka amen min naata. Assalamu aleykum. Maaleykum salam. Inde ma yettode ma? Mbiyetemi ko Aissata Sy. Holno jiiɗa phase nawetano holon caɗele mbatton hen rencontre? Caɗele amen woni caɗele amen tan ko affaire jeygu ngu yahani kadi rutti kadi pasuji ɗi kadi ne muusi sa are adde kadi ko ma passa saret 300 gara ɗo e damal ngal mbaɗa 400 ene muusi sa adi kadi hande jeeya janggo mbasa yeyde jeygu ngu kam ne muusi taw ko Allah a dañata hen haydara ko dañƴa fof ko pasuji ɗum tan woni caɗele amen ɗe. Di wonɓe damal ɓe hokko ñagotoɗaɓe soit ɓe usta ɗum ɗo pasuji walla holno ɓe mbaɗata? Ɓe jaɓani ustude ɓe jaɓani heccangue min gari ɗo min mbiɓe ɓe gustana men pasuji kono ɓe jaɓani ɓe mbiya men ko 400 tan somin mbawi somin mbawa min jalta min keeɓa boowal kadi ɓe garat kadi sa haalde mabɓe ha paadi kadi ɓe gendarme ɓe notto hen wone widde ɓe saɗa wawi tan passa sa wawa luɓɗo amen damal ngal ɗum ɓe jaɓoto amen 200 kam ala hen. Ngambugol tribunal nak tribinto e pour mbawon yadoro ne? Ala min kam guila garmi kam yahani tribinto ko ɗo tan kani ɗo tan jooɗimi yahani toon e. Caggal nde min kettino yeeyoɓe ɓe kalni min caɗele mabɓe ganduɗa hoore ma kamɓe mba rencontré caɗele naade stade o à chaque fois soɓe naare stade o il faut koɓe mbaɗa payé billet 400 te gandanɗa hoore ma ɗum ɗon avant ka yette stade il faut ko jooɓa charrette walla ko camoto ɗum ɗon ne waɗi difficulté e mabɓe te en plus ɓe ngala accès e tribunal à chaque fois soɓe jeehe tribunal il faut ko mbaɗa demander la permission. Kamɓe les vendeurs hande ɓe mbaɗi soulevé beaucoup de probléme ganduɗa hoore ma ko mbaɗa rencontré e phase départemental o. Caggal ɗum aɓe ñaago président Abou Ndiaye ne wemnantaɓe accès e stade o e no mbawata ligguira taw ala caɗele.